nden ñande, ɗum woni o samedi ɗo, le 12 avril, e senngo Treviso. Mi waɗanay on ɗon laawol ngol kon to yaate, mi waɗanay on ɗon numéro ji ɗo tewɗi, mi accanay on ɗon kadi numéro an on kadi, si tawi ko min haton ngiɗo noddugol fii humpitagol ko honno waawaton hewtirde ton nden ñande. Haray menen meɗen ton, menen en waytaɓe e Pinal Media en, e annda hoore ma e kala wonirɓe men senngo nder Italie ɗo, e immaniiɓe fii yo leñol ngol, fii yo naamu ngun, fii yo fina tawa on, yo hewtu nden ñande, yo darju nden ñande. Ɓay haray no mi wiiri on non, hannde o yi'i ko ɗe ɗo ko tengaaɗe ɗe min ardi ɗo, min ardaali e puto ɗum ɗum. Ɓay haray ɗo ko fii kala ko pullo wi'a, wi'aaka tun ko fii tun pullo mo Fuuta, ma pullo mo Senegal, ma pullo mo Gawndere. Ko kala nana hoore ma, ka wi'oowo wii mi hiihi, ka wi'oowo on jaaraama, oya wi'a on jantun, haray nden ñande hino noddita, ɗum woni asewo wonɗo arde ɗo, le 12. Wata mo tultu, sakko hara ko goɗɗo fillantoo mo. Ɓay mo tulti, pelletti, haray o ŋatay kollum, o fiɗɗa. Woni an non, humpaaɗo, anndugol ko honno mojobe ɗen woniri ɗo. Woni an non, annda hoore ma humpaaɗo, faalaaɗo tawteede mojobe ɗen. Woni an non, annda hoore ma faalaaɗo, annda hoore ma feƴƴininde ñalaande, fii kadi battane kadi julde suumaye ko feƴƴi ɗo kon. Ɗum ɗon fof watte ton. Haray non ɓay ɗon anndi si innaama non, haray Treviso hino moƴƴinde ñalaande, Treviso hino nodditi ñalaande, haray ɗii piiji ndanno ɗon. Woni on yi'ay ton janngoyayɓe, woni annda hoore ma adlamo, waɗay ɓe pooɗondiro ko homɓe ɓuri waawde winndugol ngol, ko homɓe ɓuri waawde janngugol ngol. Ɓay haray ɗon anndi men fof meɗen e muuɗum, e kadi haray onon faalteɓe janngude ɓen kadi, si ɗon faalaa kadi wonirɓe Italie ɗo ɓen, mi wallay on, mi tokkondira e mooɗon e karamokooɓe wonɓe jannude adlam ɓen ɗo kadi. Haray on yi'oyay ton, ɓe waɗoyay ton kadi sarti kadi ko jiwɓe ɓurɓe labeede ɓen, ɓurɓe waawde ɓornaade ɓen. Ɓe waɗoyay ton kadi paykoy ɓurkoy kadi firnude koy, ɓurkoy labeede koy, ɓurkoy waawde ɓornaade nden ñande kadi. E worɓe ɓen kañum kadi waɗoyay kadi sarti kadi ko hombo kadi ɓuri nden ñande holtude, e haray e fii nden jooɗande meɗen ɗon. Ɗum ɗon kadi non hikkita ɗon, haray ɓe nodditi kadi annda hoore ma yimɓe yogaaɓe non, yogaaɓe wonɓe ka nder leydi ɗo, aray ɓe nden ñande, kañum kadi senndito, kañum kadi seedito ko honno enen fulɓe woniri ɗo. Haray non ko mi innata ma, an musiɗɗo wonɗo ɗa ndaarde, ma hiɗa wanno si a yii o vidéo ɗo, feƴƴin mo musiɓɓe meɗen ɓen kala kala anndanɗa hoore ma fottude o vidéo ɗo, waaway tawoyde nden ñande, fii yo tintodu e jamaa muɗum o, fii yo tintodu e yimɓe muɗum ɓen, fii yo yiidu anndanɗa hoore ma e min, e wano Oustaz Souleymane en, wano ɓe Pinal Media en, e anndanɗa hoore ma e hooreeɓe association ji wonɓe e nder leydi Italie ɗo ɓen fof. Aray donki on kañum kadi wonaa ko woɗɗi. On anndi kadi fii kadi muraadu meɗen ballon on kañum kadi wonaa ko woɗɗi. Awa ɗii piiji ɗo fof noon kala faalaaɗo ɗi humpitaade, haray are jokkondiron e mojobe ɗen. Haray no mi wiirata noon, no Pullo Fuuta wiirata noon, wo mo woni kañum tun, o luttay kañum tun. Mo wondi e fow, o luttay kanko kadi, kanko e fow. En etiiɓe ɓen, enen etiiɓe ɓen, haray nden ñande fotten ton, ɓeyden moƴƴereeji ɗin, ɓeyden hakkillaaji ɗin, ɓeyden faamu ngun, golliren ɗemngal ngal, golliren fina tawa on, golliren binndol ngol. Ay Pular wonaa haala tun, Pular ko ganndal. Mo janngi non, o faami, o faaminay. En e saa'i Treviso, rendez-vous le 12 avril. Haray mi wannay on adresse on ton, wata mo tulto. Min on miɗo ton, taw hara an hiɗa ton. Fotten nden ñande, tintoɗen, ɓeydoɗen, remen tun. Allah sanka, ɓay ko yeeso weli. Saa'i. Ko ton men jeyaa, mi yeggitaali Fuuta ɓay ko ton.